ndirabe on salminama onon fof moni kala salminama inde mum e yettode mudum ko yidde tan jaarde bandirabe fof e yidde kadi jaarde koreji di fof e yidde jaarde bibbe leydi fof daribe hen dardibe besngu galle baba hamadi job bamum umar job mo ana gandana hore ma biyum ene wara e der do wara der commissariat nawa hopital e der kadon hala ko hala do ko mami essay wadde tan moral jire enen biya resume ko yidde faminde bandirabe wonde en ji communiquer mo parquet wadi o woni procureur de la république be mbadi communiquer mabbe be mbi wonde be tawi Umar cocaine be tawi mum en yari sangara be tawi mum be tawi mum be tawi mum e ko leri ko ha do jaraten do besngu galle hamadi job e yaadibe mum e wallidibe mum e rewbe ciagal mabbe minen min kala tan koy kongol mabbe kono kadi kala do ko wanga woni so jabaaka ma min bi gonga nan don besngu hamadi job wi wonde ko wada ko edum nadum yaari ni edum lombi edum rondi fenande ha wayno leydi holnden fenande en nani maître leid wul muhammeden wul mbarak ko avocat besngu gu en nani maître fatimata mbayi ko avocat galle o en nani maître ba wul mbarak ko avocat galle o en nani el hadj boubacar job kambe bi vie job ko mawnum umar job bedo fo kali ko hala ko de be sikene leri so wana mo yida nande wiyama wonde kanko umar job so tawi ko mandilnodo ko jettunodo cocaine wari mo ko overdose kanko de no nangande police ronki jollude mo mara ko mandillo kam sa duñi tan jolat kanko umar job ndo nangande o jetti telephone makko ndo dardi e police jo mo dugde mu men o noddi de ba makko wi baba minde police nan do haljinimi ene jaggimi mandildo de mbere sikki waronda telephone ha compose inde bammu kanko umar job e be mbadi ndo mayinde ndo adda hopital wonko artaka mbedi artude hen seeda mi continue resume o kanko umar job ndo adda hopital national minen ko do min gonno min mbere jeya e wonnobe der morgue der wonde alpha job en kanko umar ndo adda nde docteur aminata ndjayen professeur otuma soumaren kambe fo be joddibe directeur hôpital ndo be joddi e directeur hôpital be mbi onon minen min jidi ko andude ndo Umar addande onon baade on donki halande min hol waktu mo adda kalne min kam do arnde hol médecin traite dom be jeyi be noddi waji goto be ngaddi dum on windo Umar arinde ko kanyum wonno don on en wadi kadi don kadi en wadi haluluji didi police wol waktu mo wi addimo hôpital waxtu mo police wi o e waxtu mo hôpital wi o ina waddondiri ga wiya ko minuit ga wiya 4h du matin nda ko waddondiri ndo dum wadi de kanko médecin o famille o namdimo be mbimo an baade adana ma patient a examiné patient halan min joni hol tableau mo dressa hol ko binduda hol to kayir mum woni o wi ala min do addande mi windani haydara o adda tan komo omo fof fofto seeda ngummi mi don omo wonde crise genre compulsion kany wo en kambe biya dum crise epileptique be convulsion be ngummi don o yehi jettoyde médicament ndo haali nde médicament yo lere do parce que nda halte nde min kedi o wi ko valium o wi o yehi yidu yade valium pour wadande dum Umar o wi o wadi ko minitaji didi ndo ari nde o tawi Umar mayi kono bandiraabe don gandi ko hawni e ka hala kanko médecin o ndo police adi réquisition do ngandi net so min police en adde kayir police ni réquisition kanko en der réquisition o windi ciagal kayito avi légiste médecin légiste dum do firti ko médecin légiste kanyum jawa tan ko neddo mayido baade kanko o windi ciagal kayiro avi médecin légiste firti Umar adda ken may kono non dum do fof ko hala men contre hala mabbe kono gasani minen wonko min namdi goddum hala ko do mi hala dum hôpital national to Umar Addado ene wadi ma won temeder caméra nemi no yimbe nari der directeur bureau directeur hôpital nde be ndi écran mawdo ha morgue adi fof min mbibe e sa les avocats lo ndibe kanidum procureur nyande barungu be mbimo
mine min jidi ko video ji hopital di yodi jaltine di kolla bele umar ari no wuri walla mai hala gasa procureur wi aha ma en jew ko ma en jew aha joni haydar gasani video ji jaltani haydar holliraka te camera ji enregistré hore be mbi kadi courant ko coupno parce courant coupane hay so coupi kadi be jogi groupe dum ko fannu fannu goddo fannu goddo won ko jimmi halde do min rapport aji didi fof ndo yewtetende beda tawa rapport gummido barako ndo min kalande be tawa sambe jaya commission min geldo nedel joni non bandamen e der rapport mo debbi docteur debbi wadi o woni médecin mauritanien woni rapport gadano mbe yidi kedo don de feewi ko kalami ko rapport gadano debbi o windi o wi wande o wawa wadde conclusion e dum nandi wadde prélèvement so wadama prélèvement so résultat o arti wawa andinede holko wari umar enen de be jangani médecine nganda ay dara eden gandi kam médecin légiste bado autopsie o soxlandi prélèvement autopsie makko autopsie holko firti autopsie autopsie ko jiawde neddo o do ko dum do wari mo dum woni autopsie an sa wadi autopsie a gayni a udiri jomum a gayni a wi ka bado prélèvement prélèvement o don e do fori wadede ko wire scellé sous scellé so neddo yittama jijam wala yittama tare mum wala yittama hettere bandum mum to wadere do e do fori uddede e do wadi no uddorte so neddo goddo memi dum en ande dum memama kono dum do fo wadaka e prélèvement Umar be jetti kadi ko procureur fori jettu dum wonta pièce à conviction procureur yettani dum de yetti dum ko directeur hôpital totta wadé frigo yel mum nder biro mum souji boy wala khali jallan bay arde don yetto cocaïne njuppo nder hen wi'a Umar yarno cocaïne yo lèr yo dum lèr do so hala ñawi yo nandi cellu gelel gongel nan don ndomin jey procureur de mi hala dum hanane ndomin jey procureur de wol noddube min mbi min bandrabe mbatte hakkille e koor Umar to margoro min jiron dille policeji won ko be pewjata dum do ene weta docteur marocain o ina aran workshop don Umar bandu ndu autopsie jafron kam hen parce que wol dum welani ko famille kono non il faut ka hale ha lera Umar on instant o wadama autopsie firti ko bandu won ko udira hen so tawi o don kor kati no prélèvement djijam e tare de sokaka udaka moni kala do way ardenara yetto ko wela yuppudum der Umar so Umar wadama analyse holko dum jibinar so wala ko yuppa hen ko bandirabe julbe halaka hore jur joni ko min halara wala résumé Mauritani ko leydi fenande Mauritani ko leydi mo yimbe respectaka la budde yimbe be respecté Mauritani ko leydi men dokkaka hen jadal enen non yobe gandu en gona étrangers be boyi wiide ken étrangers en gona étrangers en ettra ko hay goto en beddota ko hayre hay goto kono kala do fenande woni ma en biibe ko be fenobe mi rokka yeru lerdo nan e affaire Umaro onon biidon kon yimbe tambibe laamu kon ardibe yimbe mare kam biddo leydi so mayi wala ni koyngal mum taji enquête kam indépendante en fori wadete kono dum fo hay dara wadaka kadi hunde fonde no mayite neddo yimbe ndutto biya procureur haldra hay goto wada tan ko communiqué yaltina e internet wi yimbe ko kadja e kadja e kadja enen kadi il faut ko njaben ruttade ciagal sede koy men enen mande battuden jabde hala laamu la question min ko min amdi tan ko dum jidnomi yettinande bandirabe yimbe be yottey yo njaaru ses ay don kadi ko namdal mangal ndo Umar nangono adda commissariat sebkhande wol nangonobe ran wol wannobe ran ben to ngoni jedel dabbel mbere gasdiro don wol jeune got ko sarkhulle ko seyl Umar ko bi yumum ko bandum wiere ko fuseynu sumare kanko omo tawa fof ndo Umar jagrende wol mabbe nangidno fuseynu ko koreju Umaren dum de ko hala min to woni anen do wala ala do elage e fuseynu kambe nangida kede de ko kalami ko be gacciti elage o do gandi pourquoi
ben gatti Oumar parce que ko elage ko frère mum Oumar ko famille mum ben nangi fousaynu cede o pour be mba moftudum be kala dum halde en wonduna jom sudumum ndo jom sudumum wopande o do ngandi hol ko wiya debbo wiya mi ngopirat mako do gedel gorel tawa halara so tabi non ka badda bone ayida cede hala wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh الناس كانوا واعيين وكانوا يسووا عدرو دي فيديو